ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode Ceerno Malick Sow jom gandal towgal jom gandal timmungal cellungal e fannuji certudi so tawi yidde ma woni ko ɗangal caggal leydi mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow an bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta wat composé 78 186 02 48 Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jaabaɗo yummiraɗo arwajo ɓesguma kono foyta ɗumen jango ko woni laal foko ma juuɗe jiitu jam fagilli koye welani sa ummima wuro ma natelade toppitoɗa jangde ma sabu jawdi aduna jarani ɗum duniya o duniya NIMSO GUILLI jarabi moƴƴani NIMSO GUILLI jarabi moƴƴani NIMSO GUILLI jarabi moƴƴani jafagilli koye welani NIMSO NIMSO GUILLI jarabi koye moƴƴani ko wondi gamen wona ko yumma fewjata ni tirentirta an yumma tirton en tout cas vikkeɗoɗo mboɗo sohluma te ande somi mboɗo sohluma komi jiwomo mi haalnima tengumi ko yaade ew ala probléme joni fadami doucement jihen doucement ha damal NIMSO GUILLI worhaɓe giɗo mada yaga wonta NIMSO NIMSO GUILLI worhaɓe giɗo mada gobba wonta NIMSO ay mimɓer jogui joom suudam kon bonam dewo panmo deeƴo o gande wonde joom suudu muɗum kon joom suudu mum yiɗirum ko jawdi ton sanani NIMSO wiya cakal golle nde caranda waynaki esam no mbaɗa aɗa seeɗi en mbayrodiri keɓe jamonema mbaɗa golle alhamdulillah en mbayrodiri de duso kawmi ara d'accord kisa Wow. Paris. Mon amour. Oui. Nice. Awani. Ça va? Ay. Tranquille. Wadi belli. Nje. Mi wadi belli mimi. Normal kay. Calm down. Okay. Sino nanu yuma. Paris nje. Nje. Bébé. Nje. Kawan. Bébé. Nena mi hande wawata yaltude. Gonna koy sonjami ka. Nje non. Bébé. Nena mi hande mi wawata yaltude. Ugi en wodam bo hande sur le plat. Ay gorala e gallo min ta hedde makko don. Jono ko parannom na ginnan ko. Ko calido.
jonko ɓolna ko pour kon boni de ha pari bimbere yalta hawre on noddi kam o haali wadi kam dum santage do joni aussi acuma taw ma jen way anen funtani wona gazare rek jen funtani mo bébé gonge ma ko gonge ma bébé sore ga ko woni hollum joni hollum han ma yaade mbiɗa hollum ko podde def ɗum kay kalnam ginnani paranni ma ɗo ginnani ko ɗum comme jinnoɗo jippade mi ƴeewa tan da to aɗa noddi kam a wi kam aɗa fedde ginnani mi poti yaade comme jinnoɗo ƴewde sañse o mi waɗi kam jippade gonge ma gonga yam kay haalnam ko woni probléme ma franchement haalnam minne kadi mi jogui gurdam aussi mi yaha mi waɗi ɗum accepté quoi haydara ka dañde copain goɗɗo an accira kalda ko an bébé 1 2 3 rek mbiya ko mbiɗa komi dañde copain goɗɗo min ko mbadde mi copain goɗɗo an bébé mais comment joni hollum min famani mi wawi dañde ɓurɗoma an ma rawa yiyani hoorema bébé hama haaltam ɗum de ko meeromo haɗi kam yaltude mi wawa hen haydara chaque fois so mi yaha mi ɗamino ha en programme en jaaha mi yaha mi nenam ni babam ni be haalnam rek woni probléme o min wona i film uji mi waɗantama ɗo cinéma ji mi anda ko hollum be hollum yam be wawi je suis désolé pardon mo chaque jour désolé min famani bébé an ma wat ñangal an bébé anen dañ baraji joni hollum jiɗɗama waɗ joni mi weltoma he kiki no ni mais ko ɗum gandirmani après en mbaɗat ɗum be mbaɗa ɗum programme e goɗɗo on va programme un autre samedi ok ala problème adde mi yaha wadde be ala mbaɗanmi ɗo be famam tan mi faami ala probléme be a tiknani non mi tikkani ala probléme ok be mi yaha rek bébé après bisous wona gonge ma gonga yam kay bye D'accord, mais non, bon maïd. Et téléphone o? Ko ƴettama ode ko kawo mum ɗo. Ça fait 3 fois mandudu kaw ma Moussa parrain de noddat ɗo mbiɗa andi ko nena mo sohli ko puroɗa kam hen. Esam no mbaɗɗa aɗa seeɗi en mbayrodiri keɓe jamonema mbaɗɗa e golle alhamdulillah mbayrodiri de Mamadou mi duuso kaw mi ara. D'accord, kese Nene, so warani o waran jom gallam o dañta jam o bonni adunam nene Umu an hol yumma walla ka jejjiddomi an ka mbarodi bi mbarodi ko kulata an ko woni ɗum waɗi to jeeda fof aɗan dejji aɗan miskino ko woni an oɗo bonɗo gurdam ma ha Allah waɗi on certe dow jam daña kange o gorko ma mo joguiɗa o ko kange e nder worɓe o yitma bonnande ɗum armi haalanma noon ay yoro ko buubi ko fof neddo ko neddo tan no adi fof aɗa miskino aɗa waɗa triste so wima ko woni gaddantama ko tan ko sujet mamma hol mamma te nene hay dow lesam de ɗo balɗe on waɗ ɗum remarqué mi joɗot ha boy mi waɗ absenté nene mamma ko waɗim traumatisé mi suuɗi ɗum yero mais yero ko joom hakkille mamma hangaka jinnaka mi andi hol ka jasal omo andi kam o hangaka comme que yo ala joom tan so joguinomo joom ñanden no ari nde galle mi ɓorimomo ha o dañi bone
ko an a waɗatni kono an so Allah waɗi no taw koye nder gallam gonnoɗa hay damal galle o suusa nadde. Maman pourquoi o yiɗi bonnude adunam e momma min dewgal joɗngal gondirme makko mi waɗi foddam aɗa fiye ha bone naata e ma ñande fof mi waɗi foddam jinmi ko jaltina hakkille ma enen diɗo kaldata yoro tawaka an joni an bete hakkille ma gilli ma nene hedde mamma ha joni subhanallah wadde no joni noon mi yiɗa mamma nene yaltine makko hakkille ma o jinmi ko jaltina ɗum mamma kanko woni mbo accani mo harmine noon mamma mi yejjitima guil parme ma kono kanko woni mbo accani mamma ma andi wonani bande ko mino jotodiri wona an o waddata ko mino waddata nene ha wona e dewgal ma joom galle ma nde yinma ko moƴƴo ne teddinma ne teddini jinnama omo rewe ma tan jamma e ñalawma mbaɗama bloqué so noddima wasma heɓde baboy jinmi ko jewten jinmi ko jewten e haala Mamoudou jimmi ɓumnen ha ɓuuɓa sabu ɗum fuɗɗi wadde pooɗe ndure no feewi te wonko heƴani leñol saka famille saka galle goto duhol e kosam wonko jeeya pooɗe ndure o heewi kankomo wone niɓɓere enen ƴeewen haɓade famdemo ha Allah yaltinamo e niɓɓere nde sabu ɗum so ngappuji heewi addata ko haɗodirde addata ko tewodirde addata ko ɓetodirde mono fo ɗo haɗata e goɗɗo on ha woodi ko jibinoya gañguji jibinoya hankkadin wonta feew taw ko gueɗel togosel tan ko ala ko innirte ko gueɗel ni tan saabi ɗum noon ko yillitano e ɓiɗɗo ko fof bawoyam nana e maɗa so joom ɓe waali ɗo mi yima mboɗo hoolima ko suun feewi bon suude ko feewi e ko feeñi jinmi noon ko gummanoɗa ka gumminoɗo ni ko rewnude lawol tan ne wiye yo mawɓe kollita hajuji muɗumen sukaɓe yo kollita hajuji muɗumen mawɓe ɗum ko lawol kono ka gumminoɗo min winoma ya heɗamo walla ya ƴettu projet ji ɗi dokken mo hoore walla dokken mo gueɗal no neɗɗo fof wonko jeeyi woodi no waɗiri en jiɗira noon fewnitaki en te jiira e ko cohluɗen ko yarutinama baboyam yarutinama jettina projet ji ma ɗi ɗi jiɗɗa ɗi mbaɗa hen ko jiɗɗa ko min mboɗo hoolima min mboɗo joguema confiance feewi ha wona seeɗa ɗum jinnomi jewte ko heddi ko kadi ko kontodirani makko beele mo yiita niɓɓere nde woni koye niɓɓere beele mo yiita lelowal beele mo wawa heɓtade konnguɗi bandi kan kalata ɗi walla galle mabɓe walla nene makko walla bam makko walla famille makko ballen mo dal d'accord nene mi nani ko kalɗa ko vraiment ene woodi ko gonga kadi hay mino hoorem ni vraiment komi ƴettunoɗo décision hankkenti gueɗe e Mamoudou dal mi acca ɗum à côté vraiment o waɗiri kanko honno waɗiri no waɗi sentir yimɓe kaali hen ha tampi min fandaram wona no yawademo yo Allah hadanam ko minen jiiɗi ƴiƴam gotom moƴƴere makko tan wonno fandaram kono ɓayde kanko wonno yiiri mi sikku jarani quoi donc yo wat life makko quoi tu vois un tout petit peu. Sar Maimouna Chicken woni koto Amerique nokku biteɗo Colorado aɗa yiɗi defde no hannirta ni jokkodir e makko dog e ko lelani wat abonné e chaîne makko YouTube ko toon o hollirte dennagal ndefuji ɗi kala ka debbo walla ka gorko aɗa yiɗi wawde ndefu tubakoɓe jokkodir e makko walla ala ko ndefu futankagal ɓurɗa yidde wawde fo omo laaɓa laccire haako ñiiri buna ñiiri cengle ñiiri liddi dahin laru bettel gosi karaw cakri ɗum fo omo waɗa so tawi koye Amérique mbiɗa gonɗa aɗa yiɗi wadde inde yangue anniversaire noddumo walla ala ko commande jiɗɗa ha e galle mon jokkodir e Sar Maimouna Chicken mbimi so tawi aɗa yiɗi jokkodirde e makko noddirguel makko nan ɗon ko ɗon tigui woni tongorguel makko mbimi noon dog e ko lelani wat abonné e chaîne makko sa yiɗa hay hunde humpuma e dennagal ndefuji ɗi waɗata toon ɗi.
agence immobilier Max Global Service ari gam wallude bandiraɓe aɗa yiɗi heɓde galleji cirɗi galleji gonduɗe e kayitaji leerɗi des terrains bien lotissés bien bornés koye mabɓe tigui ndewata aɗa woni caggal leydi aɗa liggo no hannirta ni walla ala ko ɗon gonɗa aɗa liggo no hannirta ni aɗa yiɗi sodde terrain taw ko seeɗa seeɗa jiɗɗa yoɓirte hande gasi foof jokkodir e mabɓe walla ala ko kas jiɗɗa sodde terrain eɓe jeeya ɗin terrain ji eɓe jigui des hectares et des hectares toon to tubaɓe dialaw eɓe jigui des terrain en Mbour Dakar Thiès eɓe dilla eko fatte hôtellerie e kamɓe Max Global Service eɓe luwa galleji baɗɗi luxe tawne waɗi chambre climatisé des salons climatisés aɗa jogui sehilaɓe ma walla ala musidɓe ma ɓe jiɗɗa teddinde nowɓe toon kamɓe Global Max Service eɓe mbaɗi ɗum prévoir mbimi so tawi noon aɗa yiɗi jokkodirde mabɓe no hannirta ni tongorde mabɓe nan ɗon heureusement yero jogi hakkille parce que ɗum ɗon ko erreur non te mamma ɗumin battindat so warani ma war yero beɗandi ɗum ɗumin battindat ɗo moƴƴata mo andu wuro ngo koko laama an ni fatanimo autorise de omo ara nder galle ɗo ndeseɗa ɗo ɗum wona lawol gorko ma ko moƴƴi ko buubi ko fof so ɓooyi yitoto hoore mum te ko dañɗa ko noon sa welsindima ha cerda e mum an toon e hoore ma e joni nene ko mbawmi hen gorko mawɗo teddin hoƴƴun mum tan ar ñan fof mi duki mi haali ha nattim dañƴe ko kalam te aɗan nene min mi wona neɗɗo probléme mais mamma jaɓani accudemi yo accammi de min koye jaam jiɗmi wuurde mi tourni page makko ɓooyi mais yo tourne page am holko foti ni ti m'énerve ko woni awa min jiɓinma no mbami ni mbayano kabba fittanuma ɗum goppona kam haala mamma wona mbiɗa omon deeji gila nden omon deeji remo an kay dejju tan aɗa ƴeewo so yaltiri gauche tan omi yaltira droite aɗa andi ko min ti m'énerve ni mi yeehi lawlam non mi waw an ko woni min ni komi ƴettunoɗo décision a faami mi nattanade e nder gueɗe makko quoi guilo nanguiranimi ɗo feek walla xam nga garona naate haala mum te min nene min wona snitch min komi ruyel niga komi saɗiyanke quoi donc kanko haala makko vraiment komi ƴettuno décision ni mi pari hen safarayam hokkam ɗo jungo ma ngo aɗa andi ɗum ɗo sa yimi haali ko waydani gallo waɗi dillere woodi en ganda ɗum de safaraya te nde ɗo dillere sen gummanaki ɗum gila law wooda famodirɓe funtodira e makko pamanamo ha ɓooyo fama ɗo gonɗen ɗo addata ko gañgu mi yiiɗa gañgu hakkude mon ɗum watta gañgu ala ɗo yooɗi sakay enɗam baboyam d'accord min ko ɗum addinimi jottade miijimi mboɗo wadda e peejam mboɗo wadda e miijojam ha nangumi ɗo te wiyeede ko kulɗo reedu dogde bone ɗum wona hulde reedu ko yidde jam baboyam ɗum tan jinmi ala probléme mère yoɓɓere ma deej tawiran ko min haala gasi mi pari hen haalaɓe joni an mère mimi haala ɗum an projet men o toton liɗa hen mère ar jen studio kono ko kanko woni janjalde ala non mère jimmi ko gara jen studio kolla wajiɓe ɓe haaba mais mère ko jimɗa jenden ko no recording o nde nawmi ɗum tegmi ɗum studio wajiɓe ɓe keeɗi nde ɓe mbaɗi filtré voice ma o mère a wonda ka famani ko joguiɗa ɗo ko potentiel kulɓiniɗo an somo ɗeya state toon mbaɗami concert te concert o mère an udditto ɗum ha i jam wiye ko yummakko udditi mbaɗa ɗo noon ko neɗɗo meeɗani yidde yelagol ɗo jaw jimmi ko kaka mi naatire nder scéne he tambulɓiren jeere allah caren ka hen ko mbiɗa ko nde house ma NIMSO GUILLI jarabi mojani jafakili koye welani Mamadou merde ko woni ta jaggi kam kangal wala mi kanga do hein je suis pas un imbécile ça sikki aussi ne
Tu es une femme mariée. C'est pas n'importe qui faut demander souduma la chambre intime de ton mari. Mamoudou artir hakkille ma. Et hudum. An Mamoudou an ko hakkunde me kawam kirata kam. Way abo do walla madam yomi kaw. Sa hiram ni kam Farhan jiya hun kam ko hirni an o ko kawam non o ko cousine. Kawma hande soudam. La ila dum non heddino Mamoudou. Dum ko dum. Wana ko wonna ko nyaltade. Dum wona dum do. Min ko nyaltotono. Hedumi merde. So be hala ken jini ko keddami. Est-ce que c'est clair? Mbadda ko wona lawul. Kawlumi ko on dido on bari presque bras dessous kawri mon. Ngi mono ko ndel soudam. Ngar mi tommi ko greffage peñanda do. Ara nyalto. Min kom nyaltono tan Mamoudou. So ari ndel souduma tama mbada bandu boldu ko haltama. O tawta kam ber wadi bandu bolu o aro o nata do enen. Artir hakkille ma o ko kawam hay dara. Fotan musudo horame do mere. C'est la première fois et c'est la dernière fois. Wala kawma so ari yo jotto salto fatma ton. Donc soudam c'est chez moi. Labi. Joni mi ari e famde no ko jidda halde ko. An joni jidda wiide an a hirat kam e kawam. An o ko cousine nenam ko minen fof gonduno do nenam yalti yi boutique garda tawda min e damangal e min jaha. Mamoudou an pourquoi ala yam confiance holko jiruda kam saha ala yam confiance. An ho jettu bernde mande deñaadu mina tampini kam ñeni fof ko ni holon kawam holdum hedo ande gorko wawa yide jom suudu makko quel que soit membre de ta famille tawol nder suuda intime mets-toi à ma place mo jidda kawra e makko e damal suudu ma omo yaade gorko te kadi hedo do sino ko janano sax kala kono kawam odo de mawnum koy juude makko non d'accord adun ay seytan ko o kal ko gandumi adul ko konko andir kam sabu mawnum koy juude makko susa jinmi andande makko seytan ne heewi dol hakkunde gorko e debbo holon seydan hakkunde me kawam d'accord oppu jonti c'est bon gono wiyam do ni seydan kal sa wadi musibe ma rangona takka do seydan te mom halno dum nenam joni an so tawi ko ni mbada ala yam hay confiance min hay mi dartin dum ala udde mi dartina dum sammi mi tampi mi mayi hedo do hala suka be dum do to hala holon suka sino ko goddo jiruda kam kono kawam an o ko jijamam non ko mi jiddo ma ko dum wadi rek hedo do jon yumma hot halan bay dara min mi jewon halni min sa accan ko batta ko wana nenam tan kallam aduna o fo mo noddudo mi haalando Mamoudou ko batta kam ko a fowi kam stress wonta nande kan non hala wana kawma mais wallam tago nyaagi dum sabon so arti mi mo yo jole sal mi yirani non kam mais jimtan ko hartade na seeda no laba ande upp ko batta ko ka debbo jontado joddo a fota mettinde kadi neddo kam batta ko wela neddo ar way haldirde yam ses wona artan ar wulla ar fulo neddo sa yidi dum a fota de protéger fu min ko do mbatma an ka gidelam ka fu don ko jidda ko dum jarta arande ala yidi atay tan mi am wanno ma atay metti ni bendam seed non mi atay o so weli ma sa wopu sa oui mi ja wopu mi amere wopu ma wopu ya vertement yodi no nan nini merci bon ma waram NIMSO GUILLI what happy the mother yaka want a NIMSO GUILLI what happy the mother go want a I remember the jam sudam kon bonam de wo pan mode jam ogane wande jam sudam mudun kon jam sudrum yidirum ko jawdi ton sana ni nimso wi acha kalkole de charanda wainaki da chudamo kanko gota winde mako alati nimsagata jontado benguti kono ngontu dako kanyu gilli afeji ponande fosa hada hollitam ahala namo uto yida ma yiko jeba manya ni nyamde budi mado nyande fo mi nyena hala chala daka mubodo kite na fekala ne go poni bernde watakite po maye karte reno serte nimsita inama nimsikili nimsete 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 mira we nimsete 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 nimsete
big up NIMSO NIMSO GUILLI what happy kid the mother yaka want a NIMSO GUILLI